Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلفون رحمهم الله: الباب الثالث: مستحبات الصيام ومكروهاته. وفيه مسألتان. المسألة الأولى: مستحبات الصيام. يستحب للصائم أن يراعي في صيامه الأمور التالية. Ɓe maaki, rahimahumullah, albabu thalithu, dambugal tammal ngal. Mustahabbatu siyami, ko fii ɗiɗo ɗi tawata ko yiɗaaɗi ɗin ka korka, wa makruhatuhu, kañum ma e añaaɗi ɗin ka korka. Maana muɗum, si innama yiɗaaɗi ɗin ka korka, ko ɗum woni piiji ɗi tawata neɗɗanke on, si tawi o waɗi, tawi ko sabu Allahu azza wa jalla o warri, kanko neɗɗo on o windante baraaji, o windane moƴƴere. Amma si tawi kanko neɗɗo on o waɗaali ɗi, o windantaake bakkatu kanko neɗɗanke on. Si innama non makruhatu as-siyam, ko ɗin piiji ɗi tawata si neɗɗo on rentike e majji, tawi ko sabu Allahu azza wa jalla o rentori e majji, kanko neɗɗo on o windante baraaji. Amma si tawi hawri o waɗi ɗi kanko neɗɗo on, o windantaake bakkatu. Idan ko ɓe faamen ɗum. Ko ɓe faamen ɗum. Si innama mustahabbat, ko ɗi neɗɗo on yamira waɗugol kono waɗɗaaki e dow makko. Si o waɗi kanko neɗɗo on, tawi ko sabu Allahu o warri mo mari baraaji. Sabu tawde waɗɗaaki e makko, si o acci o heɓata bakkatu. Si innama makruhat, ko piiji ɗi o haɗa kanko neɗɗo on waɗugol, kono non harminaaka e dow makko waɗugol. Sabu ɗum waɗi si tawi kanko neɗɗo on o waɗi ɗi, madama wonaa ɗi harminaaɗi, o windantaake bakkatu. Si o acci ɗi non, madama ko haɗaaɗi, o acciri ɗi sabu Allahu, o windante baraaji. Ko ɗum. Ɓe maaki wa fiihi, no e dambugal ngal, mas'alataani, mas'alaaji ɗiɗi. Al mas'alatu al ula, mas'ala arano on, mustahabbatu siyami, ko yiɗaaɗi ɗin ka korka. Ɓe maaki yustahabbu lis-sa'imi, no yiɗana oɗo neɗɗo mo tawata ko neɗɗo hooruɗo on, an yura'iya, nde kanko neɗɗo on o aynitata, fi siyamihi, e nder korka makko kan, al umura attaliya. Ɗiɗo piiji ɗi tawata ko piiji hikkayɗi ɗo ɗin. Ɓe maaki awwalan aranun ɗum as-suhuru, ko ɗum woni suɓulagol ngol. Li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sabu maaku Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Ɓe maaki, "Tasahharu fa inna fi sahuri baraka." Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe maaki, "Tasahharu, suɓule, fa inna fi as-sahuri." Pellet, no tabiti no e ñaamete suɓulorteeɗo on, ma njaram suɓulorteeɗam ɗam. Si innama as-sahur, kañum may as-suhur, ko piiji ɗiɗi serti. Si innama as-suhur bi raf'i as-sin, ɗum haray ko faana ko al-fi'l, gollal ngal, suɓulagol. Si innama as-sahur bi nasbi as-sin, ɗum haray ko faana ko ma yutasahharu bihi, ko suɓulorte ko, ñaamete on ma njaram. Idan si innama as-suhur ko suɓulagol ngol, gollal ngal, si innama as-sahur ko ñaamete suɓulorteɗo. Ɓe maaki tasahharu, suɓule, fa inna fi sahuri, pellet tabitino e ñaamete suɓulorteɗo on barakatan, barke. E Allahu azza wa jalla no waɗi moƴƴere heewunde e kañum on ñaameteeɗo. Neɗɗo on si tawi hawri o suɓulike malayka ɓen, Allahu azza wa jalla e malayka ɓen tigi ɓe juula e hoore makko. Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Inna Allaha wa malaikatuhu yusalluna ala al-mutasahhirin." Allahu azza wa jalla e malaikaaɓe makko ɓen ɓe juulay e dow ɓeeɗo yimɓe ɓe tawata ko suɓulotooɓe ɓe. Ɓe maaki, "Wa yatahaqqaqu as-suhuru," suɓulagol ngol no tabitira, no goongira, "bi kathiri ta'ami," sabu ñaamete ɗuuɗuɗo, "wa qalilihi," e ñaamete fanɗuɗo. Foti ñaamete on a ñaami buyi, ma a ñaami seeɗa, madama hiɗa jogiti anniye on ko ñentingol Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu warruɗa ɗum non, a winnante baraaji. Ɗo non ko be watte yiɗi moƴƴa ka anniye. Par ce que yimɓe buy ɓe suɓuloto. Ko Kono si ɓe sugulaade anniye maɓɓe on ko fii wata heege tampinoy ɓe ñalorma. Wona anniye ñentingol Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, anniye heɓugol baraaji wonaaɗi ɗaɓɓeede ton. Innama al a'malu binniyat, wa innama li kulli imri'in ma nawa. Ko ɓe neɗɗo watta e leydi moƴƴo. Siɗa sugulaade fiɓu ko sunna Nelaaɗo alayhi salatu wassalam wonɗa waɗde. Baraaji ɗin heɓaade. Ɗon a heɓay nafooreeji ɗin ɗiɗin. Ko ɓanndu ma nun tiiɗa e nder ñallal ngal, immitel muɗum kadi, baraaji ɗin ɗi heɓa. Kono si tawi baraaji ɗin ɗi yehi, haray moƴƴanaama an neɗɗanke o. Ɓe maaki, "Walaw bi jur'ati ma'in." Hay si tawi hawri ko yeru surɓande wootere ndiyan neɗɗo on surɓi, si o anniyike, kanko neɗɗo on ko sugulagol o waɗi, haray ɗum ɗon tabitaniimo. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓe tawata ko wonayɓe ɓen, ɓe waalo jemma on fof, ɓe immoyo, "Min si mi sugulike, sugulagol welataa lan, si mi sugulike, mi nawnay, mi waɗay." Wakkilu hay si tawi ko surɓande ndiyam, ma tamaroore wootere pet ƴettuɗa, maɗɗiɗa, ñaama ɗum ɗon, anniyoɗa, wonde a ñentini Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, fii a heɓu nden moƴƴere. Kono ta jaɓu waalaade, ɗee ɗoo baraaji fof ɗi laawol ma. Ɓe maaki, "Wa waqtu suhuri, waqtu non sugulagol ngol, min muntasifi llayli ila tulu'i lfajr." Ko gila ka jemma on, gila ka jemma on o fecci ɗon ka hakkunde, haa ka takko ƴellitagol fajiri. Si fajiri on feeri, haray hatti ɗon. Fajiri on feeri, haray hatti ɗon. Idan si tawi neɗɗo on o ñaami qabla muntasifi llayli, haray on ɗon neɗɗo ko neɗɗo hirtiiɗo, wona suguliiɗo. Ko gila ka jemma on fecci ɗon hakkunde, ɗon haa fajiri on o feera. Si fajiri on feeri, haray ko ɗon woni ko hatti. Ɓe maaki, "Thaniyan, huunde ɗimmere nden e yiɗaaɗi ɗin, ta'khiru suhuri, ko nennugol suguli on." Neɗɗo on ko yo nennu suguli on, na yo jemma on feccu hakkunde tun o ñaama ɗon. Ko yo nennu suguli on haa takko ka fajiri on feerata ɗon. Ko woni tun fajiri feeray tun o accirani. Waɗi si tawi karamokon men ɓe maaki wonde innugol mi acciri ni ñaamugol tawa fajiri on feeraali, acca ɗon 20 minutes, 30 minutes, 40 minutes, ɓe maaki ɗum ɗon ko khilafu sunna, ko lunnagol sunna Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam. Sina ɗum neɗɗo on kono o nenniri suguli makko on wo, yo taw tun fajiri on nde feeri kanko neɗɗo on o hatti ɗum. No suguli makko on ɓattori feerugol fajiri on wo, ko non baraaji makko ɗin ɓuri mawnirde. Ɓe maaki li hadisi Zaid ibn Sabit radiyallahu anhu qal, kamɓe Zaid ibn Sabit ɓe maaki, "Tasahharna, men sugulino, ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wondude e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Thumma yeeso ɗum, qumna, men immi, men yehi ila salati, faade e julde nden." Oɗo mo tawata ko ƴettuɗo hadis on e Zaid ibn Sabit, o wi, "Qultu, mi wi, kam kana qadru ma baynahuma." Ko yeru embere jelu wonno hakkunde gaynugol mum sugulingol kañum e juulugol moɗon fajiri on. Kamɓe Zaid ibn Sabit qala, ɓe maaki, "50 aya." Ko yeru ko goɗɗo jangata ayeje 50. Ko yeru ɗum ɗon wonno hakkunde gaynugol amen sugulagol ngol e juulugol amen. Holli wonde no ɓattondiri moƴƴa na? Tawi ne ɗum ɗo kamɓe e Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam woni ko sugulodi. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, wal lafdu li Muslim. Thalithan, tammun ɗum ta'jilul fitri, ko nennugol e yaccingol huntagol ngol. Yaccingol huntagol ngol. Ɓe maaki, "Fa yustahabbu lis-sa'imi ta'jilul fitri mata tahaqqaqa ghuruba shamsi." Ɓe maaki wonde no yiɗana oɗo neɗɗo huuruɗo nennugol huntagol, no yiɗana oɗo neɗɗo mo tawata ko huuruɗo, ta'jilu al-fitri, yaccingol taƴugol makko ngol, ɗum woni huntagol makko ngol, mata tahaqqaqa ghuruba shamsi, tuma wo nde kanko neɗɗo on o felliti wonde ngeɗo naange nge muti. Kan naange nge muti wo ko yo taƴu on kisa. Amma innugol mi yalta e mi ndaara si miɗo renti koode ɗiɗi, ɗum noon ko huunde nde tawata ko sincaande nde. فعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: "لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر." أخرجه البخاري ومسلم. Ɓe maaki ittama e Sahl ibn Sa'd, Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe maaki, "La yazalu nnasu, yimɓe ɓen seerata, bi khairin, hiɓe e moƴƴere, Ma ajjalul fitra, fodde hiɓe yaccinde, ɓe timmina huntagol maɓɓe ngol. Si naange ngen muti tun, ɓe huntike ɗon, ko ɗum ɗo woni moƴƴere nden, ko ɗum ɗo woni sunna. On waɗi neɗɗanke on, naange ngen si muti, ko yo o ñaamu kanko neɗɗanke on yeru ko tawata yejjintinay mo fii ñaamete, bi maana hilnata mo e fii ñaamete e nder julde makko nden si o naata e juulugol ngol. Naarugol tun kadi, kanko neɗɗo o daro, o yara ɗo ñebbi kun tew mboyri o yaha o daro e juulugol. Tawa imam on si juutini ɗon ngo kunni ko tana. Wa non haray haqqille makko ɗen fof koye miranji ɗin ɓaawo woni. Ɗum waɗi sunna on koye on tigi ñaamu taw, yeru ko tawata hande kadi yejjintinay mo fii heege si o daro non o fuɗɗo juule. Ko ɗum ɗo woni sunna. Ɗum non foti ko sunna e foti wona sunna. Par ce que Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe maaki, "Idha uqimati salatu wa hadara al-asha'u fabda'u bi al-asha." Ɓe maaki si tawi julde nden darnanama ka juulirde. Ɓe maaki tawi ñaamete muɗon on ɓannama. Karmo koɓɓe maaki tawi hawri hiɗo weela heege nge tawata si o yehi ka julde on heɓata khushu'un tam, haray fuɗɗore taw ñaamete on si yahon juulo. Ɗo taw hara neɗɗo on o hoora, fadlan non si mo hoora. Par ce que neɗɗo si hoori gila bimbi haa kiiki. Tentini haray mo andi piletije gono ton ma paanije gono ton, ɗen non ko waɗorta kon ko ko welata mo tu. On non si darnama e nder julde, ko ɓuri heewde ko heɓe muskilaji. Ko ɗum no jeeya e faljere molaname taƴirgol ɗo ndiyan seeɗa ma tamarore wotere ma yara ɗo ñebbi kun tew mboyri, ma ƴetta ɗo lemunnere, yara nden ɗon haa gasam, nanga ngal yaha juulugo. Ko ɗum waɗi si tawi waɗayɓe ɗum ɗon ɓen, ko innete sunnaji heewɗi. Ka nder julde e ka ɓaawo julde ɗi woopayɓe e nder suumayen ko julde futuro nde. No jeeya e ko woopata ɓe e nder julde futuro nde ngal khushu, yankinaare. No jeeya e ko woopata ɓe ɗum ɗon waɗugol al azkar ba'da salah. Azkarji watteɗi ɗin ɓaawo futuro on, ko azkarji ɗettugol kuyer. Maɗɗo ma ɗetta jungo ngon maɗɗo. Ko ɗi ɗo anda ɓaawo ɗum, ko ɓuri ko ŋeyimɓe. Ɗin tammun ɗum no jeeya e ko ɓe hattoto ɗon ko tawata dogayɓe ratibatul maghrib. Ɗe ɗo darɗe ɗiɗi juuleteɗe ɓaawo futuro on. Woɓɓe go e nder suumayen fof ɗen ɗon juuletaake. Ɗen non si tawi o huntino ka arande laawol, ñaamuɗon ko yonata o yawɗon juuluɗon, on gayne no waɗon azkarji moɗon ɗin, ara on sonjaaki. Naafon kadi ko naafo ton, kon si hoton ka cuuɗi mon, ma hoton ka cuuɗi naafo, yo hara on lorraaki hay e hunde. Ara ɗum ɗo, ko hunde nde tawata yimɓe ɗuɗuɓe no falji e muɗum. Rabi'an, nayaɓu ɗum al iftaru ala rutabat, ko taƴirgol tamaroje ɗe tawata ko tamaroje kecce ɗen, mana ɗe wiya ko loppiɗe ɗen. Tamaroje ɗe tawata ko loppiɗe ɗen, taƴirgol ɗen ɗon ko sunna. Ɓe maaki fa in lam yakun, fa in lam yajid, si tawi kanko neɗɗo o heɓaali ɗen tamaroje loppiɗe ɗon, fa tamarat, haray ko tamaroje yoruɗe ɗe, mana ɗayɗuɗe ɗe. E andi tamara no mari noneji ɗiɗi. No wodi loppiɗe, no wodi goɗɗe ɗe tawata e waywa ɗayɗuɗe yoruɗe ɗe. Haray sunna on ko taƴirgol loppiɗe ɗe. Waɗi on neɗɗo on ndeɗa sooda tamaro e jungo yeeyayɓe ɓen fii ko huntora, ndaaru loppiɗe ɗen sooda ɗen ɗon. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude taƴirgol. Si tawi ɗen ɗon non heɓaaki, sooda ɗe ɗa ɗe tawata ko yoruɗe ɗen. Ɓe maaki wa on an takuna witran. No yiɗanamo kadi kanko neɗɗanke on nde tamaroje ɗe wonata hara ko tamaroje fuujuɗe. Wotere, ɗe tati, ma ɗum ɗe jowi, ma ɗe jeɗɗi, ma ɗe jeenayi. Hara ko fuujuɗe. Ɓe maaki fa in lam yajid, si tawi hawri o heɓaali tamaro few, o heɓaali loppiɗe ɗe. O heɓaali yoruɗe ɗen, fa ala jar'atin min ma'in. Haray ko yo ɗettu curɓalɗe ndiyam, o surɓo. Ndaare nde moƴƴa. Sunna on ko ni hikkinirirta. Tamaroje loppiɗe. Si heɓaaki tamaroje yoruɗe, si heɓaaki ndiyam. Kono heno yimɓe ɓe no jogii lemun ne, kamɓe ko ɗum ɓe taƴirta. Ma soodoya ɗa siwu. Ɗum ɗo baraji ɗin ɗi laawoto ma e ngonɗon sembe. Aɗa koye wattu ile muɗum moƴƴa. Li hadisi Anas radiyallahu anhu, sabu hadisi Anas qala ɓe maaki kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nelaɗo Allah on laatinoke yuftiru hiɓe taƴirayno ala rutabatin tamaroje loppiɗe qabla an yusalliya ko attiɓe juulude. Fa in lam takun, si tawi hawri laatanoki rutabat tamaroje loppiɗe ɗe ɓe taƴira, fa ala tamarat, ɓe taƴirayno tamaroje ɗe tawata ko yoruɗe ɗen. Fa in lam takun, si tawi hawri ɗum ɗon kadi laataki ɓe heɓali ɗum ɗon, hasa hasawatin min ma, kamɓe Nelaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe siiɓoto surɓanɗe ndiyam, ɓe surɓoto curɓanɗe ndiyam ɗe ɓe taƴirta. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa hassanahu wa akhrajahu al-Baghawi fi sharhi as-Sunna wa sahahahu al-Albani fi sahihi at-Tirmidhi. Ɓe maaki, "Fa in lam yajid shay'an," si tawi hawri kanko neɗɗo on o heɓaali hay e huunde ko o taƴira, haray nawal fitra bi qalbihi, o anniyoray taƴugol ngol ka ɓernde makko, wa yakfihi dhalika, ɗum ɗon yonay mo kanko neɗɗanke o. Masalan, himo ka laawol, o hewtitaali ka makko, o jogaaki ɗon ko o taƴira. O anndi naange ngen muti tun, si o annike o taƴi, o heɓay baraaji neɗɗo mo tata ko yaccinɗo taƴugol ngol. Khamisan, jowaɓun ɗum, addu'a inda al-fitri wa athna as-siyam. Ko du'agol saanga ka on tigi taƴata ɗon, kañum ma e du'agol kadi saanga nde o hoori e nder ñallal ngal, o ɗuɗɗina du'a moƴƴa. Saanga ka tawi ɗon himo hoori, o ɗuɗɗina kadi du'a moƴƴa ka o taƴi ɗon. Li qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, sabu Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu maaku maɓɓe, ɓe maaki, "Thalathun, tato no woodi, la turaddu da'watuhum," du'a maɓɓe kamɓe ruttataake, si ɓe torki Allah azza wa jalla o jaabina. As-sa'imu, ko hooruɗo on, hatta yuftira, haa o taƴa. Wal imamu al adilu, e yeesoojo mo tawata ko nunɗuɗo, wal mazlumu, e neɗɗo mo tawata ko neɗɗo tooñaaɗo. Rawahu Tirmidhi wa hassanahu wa akhrajahu al Bayhaqi wa sahahahu al Albani fi sahiha. Idan haray, neɗɗo hooruno on ko yo wakkilo. O toro Allahu azza wa jalla e nder ko hoori kon. Tentini saanga nde tawata himo sujji ka o sujji ɗon ka julde, ma si o gayni tashahhudu makko on, salatul ibrahimiyya on, o du'o ɗon ɗo yo o salmin. Ko nokkeli ɗi tata du'a no jaabo moƴƴa moƴƴa. Si tawi hawri himo taƴude kadi, wa nafsu shay'in, si o taƴi kanko neɗɗo on, o du'o. Kanko neɗɗanke on o du'o. No jeeya e azkariji ɗi tawata ko ɗi neɗɗanke on o wowlata si o taƴi, "Dhahaba adh-dhama'u wa ibtallat al-uruqu wa thabata al-ajru," insha Allah. Cheikh Usaymin ɓe maaki wonde on ɗon zikru watteɗo ɗon neɗɗo on ko yo waɗu mo si o taƴi. Naya taƴu, naya a waɗu mo taw si taƴa. Ko nde gaynda taƴude si waɗa. Waɗi hay firo makko ngon no tindi. "Dhahaba adh-dhama'u," ɗon ka kay yeyi. Ko sa yombo ka yaata. Nde yarɗa ka. Eywa. Ɓe maaki sadisan jeega ɗum ɗum al-iktharu min as-sadaqati wa tilawati al-Qur'ani wa taftiri as-sa'imina wa sa'iri a'mali al-birr. Jeega ɗum ɗum ko ɗuɗɗingol ittugol sadaka, e ɗuɗɗingol janngugol Qur'an, e ɗuɗɗingol huntingol yimɓe hooruɓe. Kañum ma e ɗi golleeji ɗi tata ko luttuɗi e golleeji moƴƴi ɗin ka sharia. Fa an Ibni Abbas radiyallahu anhuma qala, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada an-nasi bil khair. Ibni Abbas ɓe maaki Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ɓe laatinoke e yimɓe ɓen, ko kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu woni ko ɓurno e yimɓe ɓen ko wiyete tinnagol e moƴƴereeji ɗi, okkitirgol kañum ma e tinnagol e kala moƴƴere. Ɓe maaki, "Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan." Tinnaare maɓɓe nden kadi ko ɓe ɓurayno nde tinnorde ka okkitirgol, kañum ma e ka moƴƴugol, ko e suumaye on hina yalqahu Jibril, saanga nde Jibrilu arata, hawra e maɓɓe kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Wa kana Jibrilu yalqahu kulla laylatin fi Ramadan. Jibrilu arayno ka maɓɓe, hawra e maɓɓe jemma kala e nder suumaye on, fa yudarisuhu al-Qur'an, ɓe rewtina Nelaaɗo alayhi salatu wassalam Qur'an. Fa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hina yalqahu Jibrilu ajwadu bil khayri min ar-rihi al-mursala. Ɓe maaki Nelaaɗo alayhi salatu wassalam ka suumaye nde Jibrilu alayhi salatu wassalam hawri e maɓɓe, hiɓe ɓuri fewndo on saa'i non tinnaade e moƴƴere e okkitirgol kañum e moƴƴereeji luttuɗin fop ɓuri hay henndu ndu tawata ko accitaama. Andi ɗum ɗo ko hollugol wonde fewndo on saa'i ɗon, taway moƴƴereeji maɓɓe ɗin no tiiɗi moƴƴa kamɓe Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Ɓa non ko ɓe wi'ana ɗen honɗum, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Si suumaye hewti neɗɗo ko ya hawku ngaameel, jogitoɗa wakkilaare, hattirde wakkilaare. Par ce que a annda on suumaye ɗon sina on ɗo woni sakkitoroojo ma. La'alla suumaye goo tawoytaama. Idan wakkilor on ɗon suumaye jogitoramo wasi tawi ko on ɗon woni sakkitoroojo maɗa. Al hadithu akhrajahu al Bukhari wa Muslim. Ɓe maaki sabi'an jeɗɗa ɗum ɗum al ijtihadu fi salati al-layli. Ko immagol kadi tinno wakkilo moƴƴa e julde jemma nde. E ɗon o wakkilo o juula jemma moƴƴa, naafiilooji ɗin hara o yahaali o yari mboyri e gosi o ñaami futti haa o aroyata ko ɗaanagol o jokki. Parce que woɓɓe goo kadi ko ɗum ɗon ɓe etotooɓe sarsa haa yona. Ɓe aroya si ɓe juuli darɗe ɗiɗi, ɓe yaara ɓaawo to ɓe wiya paykoy koy dire. Ɗum tigi diro waalo ɗon. Tana on fof noon kadi woɓɓe si waalike, ɓe juulata, ɓe accata juula, ɓe juula. Hara on tino ron fula ɗon. Eh? Idan ko yon tigi hawku ɗin piiji ɗum few. Ɓe maaki wa bil akhassi fil ashri al awakhiri min Ramadan. Tentini noon ɗeɗo balɗe 10 sakkitorooje e suumay. Fa an Aishata radiyallahu anha, kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam idha dakhala al-ashru. Nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe laatinoke si tawi hawri 10 sakkitorooje ɗen naati e suumay, shadda mi'dara. Kamɓe Nelaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe tiiɗinayi daditagol maɓɓe ngol, kamɓe Nelaɗo alayhi salatu wassalam. Ɓe haɓɓay duwol maɓɓe ngol haa ngol tiiɗa. Ɗum ɗo ko kinaya. Na wi si tawi hawri ko duwol conci ɗin tigi ɓe ɗettata ɓe fiɓa haa tiiɗa ɓuri ko ɓe haɓɓay non. Ma'ana muɗum andi si innama kaari dadito, awa ko wakkilo. Hmm? Ko ɗum ɗo. Yani ɓe wakkilotono kamɓe Nelaɗo alayhi salatu wassalam wa ahya layla. Ɓe wurnita jemma maɓɓe wa ayqada ahla. Ɓe finnina ɓe ngure maɓɓe nden kadi. Na kamɓe tun dey, immagol ɗo ya hacca ɓe ngure muɗum nden ka suudu. Kamɓe ɓe finninay ɓe, kamɓe e maɓɓe fo ɓe wakkilo. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wa li umumi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, e sabu ko huuɓiti maaku maɓɓe on kamɓe, ɓe maaki man qama Ramadana imanan wa ihtisaban. Kala dariiɗo o juuli e nduɗo lewru suuma e o darani naafiloji ɗin e mayru, gomɗingol makko wonde ko o yamiraaɗo ɗum, e laɓɓingol makko habbito baraaji ɗin ka Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. O yaafante bakkatuuji makko to sooki yawtuɗi ɗin fop. Akhrajahu Muslim. Ɓe maaki faminan jeetata ɗum ɗum al-i'timaru, ko yawgol waɗa umra. So tawi on tigi no mari feere, o immo o yaha o waɗa umra. Enen ɗe mari muskila hannde. Goɗɗo no waawi wakkilaade ɗo, o sooda téléphone mo tawata téléphone on, mo waawi mo soodirde billet d'avion o yaha o waɗa umra. Goɗɗo detti ɗo iPhone, mi annda ko iPhone 8 Plus, ka ko 9. Si o soodi on ɗon, o soodi ɗo Samsung S9 Plus. Ɗiɗo ɗiɗi ɗi yonantamo billet d'avion ko yara umra. Ko pelleti yone. Billet d'avion ɗo yawgol ɗo umra no ɓuri 20 millions. Ɓura, bal hewta. Eh? Ɓe wonde ko 1200 dollars. 1200 dollars. Ɗum ko terlen 10 millions e ko fayma 11 millions. Ka. Terlen ɗo. Kono yimɓe ɓe goɗɗo no wakkili ɗo, soodi ɗo Apache ru. Ara ko njani ɗin. Terlen 13 millions. O bungira ɗum ɗon tawa yaali umra e nde wootere. Sen innama bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Wiyanta fillo. Arale Allah ali on no holli e yimɓe ɗuɗuɓe. Hmm? Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maku nelaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe maki umratun fi Ramadana. Umra goto mo neɗɗo waɗi e nder suumaye ta'dilu hajjatan. Baraji muɗum ɗin no fota wa baraji hajju. Bal e riwaya go ɓe maki no fota e hajju mo neɗɗo on hajjidi e am, min ta ko mi woni almami ma. Ono ma'ana on ta'dilu, karmo ko ɓe maki hollali si a waɗoyi umra, haray waɗɗagol hajju on iwi e ma. I walde. Ko woni a windante baraji hajjoyɗo, kono haray waɗɗande nden i wali e ma. Famige? Eywa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ɓe maki tasi'an wa akhiran qawlu inni sa'imun liman shatamahu. Ɓe maki hunde jeenayaɓere nden e piiji moƴƴuɗi ɗin, yiɗaani ɗin ka korka, ko wi'ugol neɗɗanke on min miɗo hoori wonande on neɗɗo yennuɗum. Si tawi goɗɗo yennima ɓa enen ɗo, ɗen mari settuɓe ɗen ɗe muɗum e kundule muɗum, kamɓe haye suuma e ɓe yennay. Hara koye suuma e tentini sofer. Soferjo oto, ma soferjo moto, o fandi e ɓe yennata e nde ɗo saare. Fandi. Idan si a fotti e goɗɗo, kanko o wakkilike o yennima hiɗa hoori, o ya daro wi'amo inni sa'im. Wa dhalika li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, wa idha kana yawmu sawmi ahadikum. Ɗum ɗo ko sabu maku nelaɗo alayhi salatu wassalam, kaɓe maki ɗon si tawi laatike ñalande nde tawata ko ñalande nde hoori goɗɗo e moɗon, fala yarfuth. Wenete arrafath ko muqaddimatul jima'. Piiji ɗi tawata ko ardinteeɗi ɗin yeeso renndiigu ngu. Sifa lumnagol, sifa fijirgol e wowlugol ɗin konnguɗi ɗi tawata ko adda e ɗi shahwu, ko ɗum wiyetee arrafas. Lakin lumnagol ngol no sellana neɗɗo on bi shart. Si tawi himo waawi hoore makko, no daganoo mo ka o lumnondirta e sonnaajo makko, si tawi mo waawi hoore makko hara ɓe yanaali e ko feƴƴi ɗon. Nelaaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe waɗi. Kono yumma meɗen Aisha ɓe maaki Nelaaɗo on non hiɓe ɓuri on waawude jogaade haaju maɓɓe on. Maana muɗum ɓe ɓuri on waawude jogaade shahwu maɓɓe kan. Ɓe yimɓe ɗiɗo arno lamndiiɓe fii muɗum. Nayeejo e suka. Nayeejo on, ɓe wii mo mo waawi waɗde. Suka on ɓe maakani mo yo accu ɗum. Kama ko ɓe maaki fii on ɗum. Parce que mawɗo on no waawi jogitaade ɗum, ɗum ka sukaajo, suka on kanko o waawata. Idan si tawi a anndi a hoolaaki hoore ma feren taƴay ko yaawi, aray ko ya wakkilo rentoɗaa e ɗum ɗon. Ɓe maaki, "Wa dhalika li qawlihi sallallahu alayhi wa sallama," ɗum ɗo ko sabu maaku Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe maaki, "Wa idha kana yawmu sawmi ahadikum," si tawi laatike ñalaande korka goɗɗo e mooɗon, "fala yarfus," wota o waɗu piiji ɗi tawata ko noddayɗi ɗin e renndiigu. "Wala yaskhab," kanko neɗɗanke on e hoore makko, wota o wonu neɗɗo mo tawata ko memminoowo pankareeji e sonkooji e ko nanndi e sifa ɗin piiji. Ta wonu, yo wonu neɗɗo deeƴuɗo, yo wonu neɗɗo mo tawata ayyee mo tun tawa moodi oɗo neediiji Islaamu ɗin no e makko. Ɓe maaki, "Fa in sabbahu ahadun aw qatala." Si tawi goɗɗo yennii mo, maa ɗum ari haɓidugol e makko, o nanngi ma kool doloke o, maa o duñii ma, ɓe maaki, "Falyaqul," yo o wi'u, "Inni no min imru'un," ko mi neɗɗo mo tawata sa'imun, ko mi hooruɗo. Maana mum si o yennii ma, kanko neɗɗo on ko o yennu ma o, innu mo min miɗo hoori. Wota yotto. Yennoore nden ko nde tiiɗi, wota yotto. Jooni non ka senngo arugol haɓa ma, maana muɗum piiridugol e maana, so ari o nanngi ma, a wii mo miɗo hoori. O yiltike, walillahi alhamdu. Si tawi o yiltaaki, o yehi yeeso kadi, a wii mo miɗo hoori. A ndaari a tawi si a bambi juuɗe maa ɗen, o watti woni masiibo jooni, ɗon haray shari'a on no newinan ma darago. Hattirde darago. Parce que si tawi a jooɗike ɗon, o watte masiibo jooni. Ɗon shari'a on no newnan ma yaa yotto. Ka yennoreɗaa non, shari'a on jaɓantaa bi haalin min al ahwali yaa yennu. Jaɓata. Kono ka hawre ɗo, ɓanginan mo, etoɗaa hattirde etagol, hay si ko yaa dogu. Ɗum non fof sino, siɗa waawi waɗde, waɗu ɗum. Hay si yimɓe ɓen innay kaari no holi reedu. Wi'u min miɗo hoori, mi piiridataa e goɗɗo niino. Jooni non e nder ɗum ɗon a dogi tun o jokkitiima. O yehi haa o nanngoyii ma. Masalan, o wii ma bantu gas, a ndaari a tawi he. Ɗo si a hokki juuɗe maa ɗen nga jiifa oɗo o jukkinte o. Ɗon shari'a on no newinan ma yaa hollu mo wonde a hulaa mo. Ko accirɗaa ko ɓaa ko ɗum yamiraɗaa. Woni hatten ɗo haa juule. Inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلفون رحمهم الله: المسألة الثانية مكروهات الصيام. يكره في حق الصائم بعض الأمور التي قد تؤدي إلى جرح صومه ونقص أجره، وهي: أولا، المبالغة في المضمضة والاستنشاق، وذلك خشية أن يذهب الماء إلى جوفه، لقوله صلى الله عليه وآله وسلم: وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. رواه الترمذي وصححه والنسائي وابن ماجه وصححه الألباني في صحيح النسائي. Ɓe maaki: المسألة الثانية, mas'ala ɗimmo on e ngal ɗo dambugal ngal tawata ko dambugal tataɓal ngal, مكروهات الصيام. Ko ɗum woni ɗiɗo piiji ɗi tawata ko añaaɗi ɗin ka korka. Wano jantorɗen non ko piiji ɗi tawata ɗi harminaaka e dow neɗɗo on. Ɗum waɗi si tawi o waɗii ɗi kanko neɗɗo on, o heɓataa bakkaatu. O woni tun baraaji makko ɗin e korka makko kan ɗuytoto. Si tawi non hawri kanko neɗɗo on o accii ɗi, tawi ko sabu Allahu azza wa jalla o acciri ɗi, Kanko neɗɗo on o windante moƴƴereji baraji ɗin ka korka makko ɓeydo. Ɓe maki yukrahu no aña fi haqqi sa'imi e haqqe oɗo neɗɗo mo tawata ko horuɗo ba'dul umuri yoga e piiji allati ɗi tawata qad tuaddi. Ko piiji ɗi tawata ko addayɗi ila jarhi sawmihi e barmingol korka makko kan, wa naqsi ajrihi kañum ma e ɗuytugol joddi makko ndi woni baraji makko ɗin ka korka. Wa hiya, ɗin ɗon awwalan ara nun ɗum almubalaghatu ko yottagol ngol fil madmadati ka wiɓagol, wal istinshaqi kañum ma e ka sorkinagol. Mana mun neɗɗanke on wiɓagol makko foti ka salligagol makko ma haranaka salligagol makko, e sorkinagol makko kanko neɗɗanke on naadugol ndiyan ɗan ka kine, yottagol e ɗum ɗo, ɗum ɗo ko hunde nde tawata ko añaande. Si innama yottagol ngol mana mun ko tiiɗingol ngol. Ɓe maki wa dhalika ɗum khashyata ko hulugol an yadhhaba al-ma'u nde ndiyan ɗan yata ila jawfihi kareedu makko. Bi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maku nelaɗo alayhi salatu wassalam, ɓe maki wa baligh yotto fil istinshaqi ka sorkinagol. Mana muɗum ka naɓugol ndiyan ɗan ka kine maɗa sida salligaɗe, haray naɓu ndiyan ɗan yottoɗa e muɗum illa an takuna sa'iman, siwana nde latotoɗa hara ko a horuɗo. Si ko a horuɗo, wata tiiɗino ka sorkinagol, wata tiiɗino kadi ka wiɓagol fi wata ndiyan ɗan feƴƴoy. Ɓe maki thaniyan, ɗin muɗum alqublatu ko lunnagol ngol. Mana muɗum lunnagol gorko on sonnajo on, walla lunnagol sonnajo on gorko on. Ɓe maki liman tuharriku shahwatahu, wonande on neɗɗo mo tawata lunnagol ngol memminay shahwu makko o wana jantorɗen non nane. Si tawi hawri si o lunnike memminta shahwu makko on naɓa mo kanko neɗɗanke on ha hewtinoya mo e mbaldi ndin, haray no daganimo ka o lunno sonnajo makko himo hoori sabu nelaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe waɗi ɗum. Ɓe maki wa kana mimman la ya'manu ala nafsihi, tawa kanko neɗɗanke on ko o laatiɗo e ɓe yimɓe ɓe tawata kanko neɗɗo on himo hooli hoore makko e fiyaake poɗugol mo shahwu on naɓa mo ha o feƴƴitoya. Fa yukrahu lis-sa'imi an yuqabbila zawjatah. Ɓe maki no añana oɗo neɗɗo mo tawata ko horuɗo on nde o lunnoto sonnajo makko on, aw amatahu, ma ɗum korɗo makko on. Li annaha, sabu tawde ɗum ɗon kad gomɗi tu addi no totta ila itharati ash-shahwati. Faade e memmingol shahwu on allati on mo tawata tajurru, himo pooɗa ila fasadi sawmi, faade e bonnugol korka kan bil imna'i, sabu maniyagol awil jima'i, ma ɗum sabu rendugol. Idan haray, koko wiyete lunnagol ko hombo woni ko ɗum ɗo añana, ko on neɗɗo mo tawata lunnagol ngol memminay shahwu makko on, tawa ko o neɗɗo mo tawata o hoolaki hoore makko e ngon sengo ɗum. Oɗo ko neɗɗo mo tawata lunnagol ngol no añanamo. Amma noon si tawi hawri memminta shahwu makko, himo hooli hoore makko, haray kanko e haqqe makko no dagi, sabu Nelaɗo on alayhi salatu wassalam tabiti e maɓɓe. Qawlan wa fi'lan. Ɓe maaki, "Fa in amina ala nafsihi," si tawi kanko neɗɗo on o hoolike hoore makko, min fasadi sawmihi, bonugol korka makko kan, fala ba'sa, haray kanko neɗɗanke on, ella ala yo o lunnondir e sonnaajo makko on. Si tawi mo hooli hoore makko wonde ɗum non poɗatamo ha ɓe feƴƴa e lunnondiral ngal, ɓe yaha e ko bonnata korka makko kan. Gila e yaltugol maniyu on, kañum ma e rendigu mum. Li anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kana yuqabbilu wa huwa sa'im. Ɓe maaki sabu tawde Nelaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe laatinoy ɓe lunnotono sonnaaɓe maɓɓe ɓen hara hiɓe hoore. Qalat Aishatu radiyallahu anha, "Wa kana amlakakum li irbihi." Kamɓe Nelaɗo alayhi salatu wassalam ɓe laatike non, hiɓe ɓuri gooto kala e moɗon waawude jogitagol haaju maɓɓe on. Ay hajatahu, hajatuhu, haaju maɓɓe on kamɓe Nelaɗo alayhi salatu wassalam, ɗum woni tuuyo ngon. Kamɓe ɓe waawi jogitaade ɗum ɗon ɓuri en en dendaningal meɗen. وكذلك عليه تجنب كل ما من شأنه إثارة شهوته وتحريكها. Ɓe maaki ko wona non kadi no waɗɗi e dow makko kanko neɗɗanke on kala ko tawata ko naatu ɗum e fiyaake mo anndanɗa hoore maɗa ko memminay ɗum dimba, yaltina oɗo shahwu makko, honkindira kañum shahwu makko o. Ka idamati nadari ila zawjati, wana duumagol makko e ndaarugol ɓengu makko, joɗagol makko ɗo o daro, ta wala golle hay e hunde, si oya fewti o ndaara, si o hucci o ndaara, si o jooɗike o ndaara, si o jali o ndaara. Tawi ɗiɗo piiji bo ko memminayɗi shahwu makko on, haray wata o duumin ɗum ɗo e ñalorma suuma e sakko ɗum naɓa mo yeeso. Haray no aña. Awil amati, ma ɗum duumagol e ndaarugol korɗo muɗum on. Tentini non ɗi tere ɗe tawata ɗen ko tere memminayɗe shahwu makko on kanko neɗɗanke on. Innaka o ndaarata ɗe. Kono duumagol e ndaarugol ɗe haa ɗum memmina shahwu makko on hewtina mo e ko jantaɗa, haray no aña. Awi tafakkuri fi sha'nil jima'i, ma ɗum miijitagol e fi fiyaake rendigo ngun. Ta emo jooɗi kanko tun imo miijito, emo jooɗi kanko tun imo miijito. Fi muɗum ha shahwu makko o memmino, ɗum ɗo kadi ko amrun makruhu. Ɓe maaki li annahu qad yuaddi ila al imna'i aw il jima'. Sabu no ɗum ɗon ko adday ɗum mo kanko neɗɗanke on, no heewi ko naɓata mo kanko neɗɗo on e maniyagol kañum ma e rendigo. Ɓe maaki thalithan tammun ɗum bal'u an-nukhama. Ko ɗum woni moɗugol makko kanko neɗɗanke on hartere makko nde. Maana muɗum o harto haa gasa, o ɓennita hartere makko nden. O harto haa gasa, o ɓennita. Ɓe maaki ɗum ɗon no aña. Ɗo ni karmokoɓe goo yaaruɓe on nde bonna. Woɓɓe ɓe karmokoɓe maaki bonna. Woɓɓe goo fecci. Ɓe wii wonde si tawi ƴawi haa hewti ka hunduko makko, maana muɗum feƴƴiilo ko ƴere makko nden ɗo, si o ɓenni, bonne. Amma non si tawi hawri feƴƴaali lo ko ƴere makko nden ko ley mayre woni, si o ɓenni, bonnata. Woɓɓe goo yaari wonde ko makruhu. Wona ɓeɗo ɓe jantori ɗo ni. Ɓe maaki li anna dhalika, sabu tawde ɗum ɗo yasilu, ko yottoto ɗum ilal jawfi, yottoto faade e reedu makko ndu. Wa yataqawwa bihi, o tiiɗinoray ɗum kadi. Wanno si yewtoyi to waawi o ñaamete ma njaram. Ɓe maaki ila janibi al istiqzari wa darari alladhi yahsulu min hadha al fi'l. Ɗulle kadi ko si tawi hawri en naɓiri kadi e sengo bange mo tawata on ko bange ittugol tuundi e muɗum e lorra ko tawata ko gasay ɗum, ɗum heɓoto ɗum, ɗum immorde ngal ɗo gollal. Wanno neɗɗo on hartere nde o hartoto nden aslan, ko hartere nde neɗɗo hartoto ko hunde tuunde. Hunde nde tawata ko tuunde. O ɗum waɗi Cheikh Usaymin kamɓe ɓe maaki wonde moɗugol hartere nden, hay si tawi na e suuma e neɗɗo o woni, ɓe maaki si tawi feere no woodi yo yaltinde o tewke pas o moɗi nde, ɓe maaki no harmi. Ko waɗi noon ko hunde tuunde. Ɗen anndi no Allah Azza wa Jalla tagiri neɗɗo on noon. Yani kanko neɗɗo on korondol makko ngol, ay gila ka kine makko ɗo yehi haa hewti e korondol makko ngol tippi ley haa hewtoyi. Ka jope makko ka o foofirta ɗon. Se ndaari kanko neɗɗo on gila ka kine makko ɗo Allah Azza wa Jalla no waɗi leeɓoy ɗon. Koye leeɓoy ɗon no tippi kadi e ngol korondol makko ɗon haa hewtoyi sengo leygal. Yo non e nder ɗum ɗon kanko Allah Azza wa Jalla himo waɗi ton kadi selilji goɗi tawata ɗin ɗon ko yaltinayɗi ko wiyete durma kon. Ɗin ɗon golle majji fof ko yaltingol ɗum. On durma ɗon no waywa kool. Ɗin selilji ɗon si ɗi yaltini ɗum ɗon, ɗin durmaji ɗon fawoto ɗum. Ɗum ko fiyon ɗum, neɗɗo on e nder ko o foofata kon, nde on nde o pooɗa e hendu hara ndu wondi e tuuɗe. Jon non tuuɗe ko arata kon e hendu ndun si ari, ko e hoore kañum on kool ɗon, ɗin durmaji ɗon ko e hoore ɗum ɗon kaloto fiwata feƴƴoy. Wan non si feƴƴoyi hewtoyi ka jope neɗɗo on, moƴƴanaama. Idan si ari kalike ɗon, koye leeɓoy ɗon e hoore muɗum, koye ɗon ko leeɓoy memminoto koye, koye duñay, kañum tuma kala nde yehi haa ɗin durmaji ɗon ɗi tuuni, kañum leeɓoy koye duñitay durmaji ɗin ɗi ƴawa. Si duñiti durmaji ɗin ɗi ƴawi haa ɗi hewti e nokku, kanko neɗɗo on e hoore makko mubasharatan, hay goɗɗo wowlantamo, o hartoto kisan. Ara e makko kisan hartago. Ko ɗum waɗi nde wonde a hartoto, tutta tun, an tigi haynoɗa tuuɗe ko woni e muɗum. Wona golleɓe wona ka leɗɗe woni, ma golleɓe ka poussière ji woni, ma ko nandi e sifa ɗin ɗon piiji. Ko ɓuri hewde kon ɓen ɗon si hartike ɓe tutti, kon ko ɓe woni gollirde ɗon, ko couleur ɗum ɗon woni ko ɓe yiyata ɗum. Idan haray ɗum ɗon ko huunde tuununde. Ko tuundi neɗɗo woni yaltinde e makko. Jooni noon si o ɓennitii ɗum ɗon, haray ko tuundi woni naadude kadi e nder reedu makko. Ko ɗum waɗi cheikh on ɓe maaki ɗum ɗon no harmi. Sabu noon lorre. Faami ke? Ɓe maaki rabi'an na yamunnu zawqu ta'ami li ghayri al-haja. Ko meeɗugol ñaamete on hara on tigi o ɓennaali mo kono hara na haaju. Parce que si tawi ko haaju noddi, wona sonnaajo mo tata ko defoowo. Jooni waɗugol ñaamete on ka ɗenngal makko fii anndugol si lanɗan ɗan yoni ma, walla si tawi hawri ɗan yonaali. Ɗum ɗon o alaa ella. Si tawi hawri o waɗi ka ɗenngal haa o gayni tun o tutti, hara o ɓennaali. Kono amma non waɗugol ɗum non hara haaju fus nodda e muɗum, ko ɓaa tun ɗa faala waɗde waɗirɗa. Si tawi a ɓenni korka ma kam boni, si a ɓennaali haray no aña. Ɓe maaki fa in kana muhtajan ila dhalika, si tawi o laatike ko hatonjinɗo e ɗum, ka an yakuna tabbakhan. Misal nde o laatoto kanko neɗɗo on ko defoowo, yahtaju li zawqi milhihi wa ma ashbaha. Tawa kanko neɗɗo on imo hatonjini e meeɗugol annda lanɗan ɗan ittirino ɗan fotata non e ñaamete on e ko nandi e sifa ɗin ɗon, fala ba's. Haray ɗon ella ala, wan non mo hatonjini, sharti tun ko wata o ɓenni. Ɓe maaki ma'al hadari, wondude non kadi e rentagol, min wusuli shay'in, e yottagol goɗɗum, min zalika, e on ñaamete ɗon, ila halqihi, ka daande makko sakko feƴƴoya. Ko ka hoore ɗenngal ɗo woni ko wallinta. Si tawi o anndi no weli ma welaali, ma haaɗi ma haaɗaali, haray ko yo wakkilo kisan kanko neɗɗanke on, o tutta ɗum ɗon hara o ɓennaali. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.